alhamdulillah alamin ceerno Salif en jokkat golle jentonde Guinée Bissau ceerno Mamadou Ɓalejo Guinée Conakry ceerno Mamadou Ɓalejo bisimillah. Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala nabiyil Mustafa al karim. Min calmitima on ceerno Ahmad Samba Lo. Ceerno Mouhamadou Ɓalejo ko kensi Taybatu. Kanko ceerno Mouhamadou Ɓalejo kadi ko enɗam meɗen to banggue nenirawo amen nene amen Binta. Ko o gorko moƴƴo wonno, koye gorko moƴƴo, koye mawɓe dental ngal, koye anduɓe dental ngal, koye moƴƴuɓe dental ngal, koye ruuɗiɓe dental ngal, koye haqqilɓe dental ngal o jeeya. Kañumne kadi ko tañiraɗo amen to banggue nene amen mo kalme o. Mbiɗa andunomo no fewi, mbiɗa juurotonomo toon to Ɗaybata, omo juuro min gayga Daaru Hijrata. Kanko noon o daña ko 1891 ayi o daña ko nokku biyeteɗo ma rewa de enen mbiyata ma ndewa. Eyyi o ɗon noon on sanga o ummi o yahi nokku no wiye Kangue Ka, ko ɗon noon nene makko o biyetenoɗo Tahiru, ko ɗon on ubba, ko ɗon on natti ubba ɗon. En gandi taw oɗo neɗɗo de nene o wiya ko Tahiru yani Tahirat andi on kam ko laaɓɗo. Onne kadi wonɗo ko Tijjaniyanke on sanga. Ɗum noon taw Tijjaniya heewani on bangi toon, kono kanko ko Tijjaniyanke o wonno. Nene makko o ko dewalnoɗo Allah no feewi, hono no kabrirami habaru o ni, hono no kanko ceerno Ibrahima ceerno Mouhamadou Ɓalejo Diaty habirno kam ɗum no rewiranno Allah ni. Kanko ne kadi ko noon Allah wannomo, ko dewowo Allah, ko kulɗo Allah, ko o nehowo almuɓɓe, ko o nehowo musidɓe makko, omo laaɓani ɓe, omo yiɗani ɓe, omo fewna ɓe, omo moƴƴina hakkudeji maɓɓe so tawi ɓe lurdi. Omo jokka enɗam ne kadi e dendagal leñol makko ngol no wonirno, e ko wonade kadi leñol makko fof. Eyyi kanko ceerno Mouhamadou Ɓalejo mi yehino ha to suudu makko Taybata, o wi'imi ya Sharif, o wi addib qurana'aka bi akhlaqik wa addib sughara'aka bi akhlaqi abik wa addib ahfadaka bi akhlaqi ajdadik. Mi firtanma ɗum Ahmad Samba Lo. O wi Sharif, sehla giƴiraɓe maɓe nehirɓe jikkuji maɗi, giƴiraɓe maɓe nehirɓe jikkuji maɗi. O wi miñen ɓe nehirɓe jikkuji bamma. O wi wa amma taniraɓe maɓe nehirɓe jikkuji taniraɓe ma mawɓe. Ɗum waɗi nde o ummi Kangue Ka o yahi e nokku goɗɗo, on won nokku noon wiyete Taybata. On ɗon ɗo woni ɗo natti ɗo ko Taybata Badiar, nokku Badiar o. Eyyi ene woni koko ɓaadi kadi ko hirnangue Koundara. Kanko o jangguino kadi to ceerno Hamme Baba, ko toon o yiide Sidi El Hadji Hamad Saïd radiyallahu taala anhu. O hawri toon kadi e seerenɓe hewɓe, kono kanko e hoore makko o ɓurno jotodirde, o jaggodirde, o tamodirde, o famodirde ko Sidi El Hadji Mouhammad Saïd radiyallahu taala anhu, kañumne kadi e ceerno Cheikh to Dumga, ceerno Cheikh to Dumba. Ɗum waɗi so tawi o fawguino, so eɓe jiiɗi o samara tan mbi amma hannde de mi hoyɗi Alhaji Mouhammad Saïd e ceerno Cheikh to Dumga. So ɓe mbi noon tan o wiya alhamdulillahi rabbil alamina, mi ɓurori, mi selli. Ni o wano kanko noon omo yinno ceerno Cheikh to Dumga no feewi, omo yinno Sidi El Hadji Hamad Saïd no feewi. Wa amma hakkude makko e ceerno Cheikh to Dumga ko ɗum taki leñol kinsi ko heewi e boowe janngoy ɗo joni département o ɗo noon tiggude ɗo ha Guinée Bissau e nder Sénégal ɗo e Guinée Conakry, musidal makko ngal fof janngoy koto ceerno Cheikh Dumga. Ɗum waɗi ngol ɗon giggol e ngol ɗon jotodirgol e ngol ɗon jaggodirgol addi leñol makko ngol fof naati e ceerno Cheikh to Dumga. Kanko noon ceerno Mouhamadou Ɓalejo kanko hiccuno ceerno Cheikh to Dumga duuɓi tati, fodde duuɓi tati. Sa calculoyi ɗum a andan gurdam maɓɓe no wayi. Eyyi ɗum woni noon o janggi toon to ceerno Hamme. Kanko noon ceerno Mouhamadou Ɓalejo omo yinno Chérif Al Hassane no feewi, omo ara to Chérif, omo dillina enɗam makko ɗam fof yoɓe jaato Chérif, ɓe juuro Chérif, ɓe toppito Chérif, ɓe keɗo Chérif, ɓe jaɓana Chérif ko suuɗi e ko feeñi. Kanko natti ko 1999
taw o dañi holɗum o dañi duuɓi 100 e duuɓi 7 eyyi o dañino sukaɓe afa makko o wiye Alhaji Mouhammad Diang on natti ko 1990 sa daari hakkude 90 e oɗa kanko adi nattude baba makko fodde duuɓi 10 dañi kadi ceerno Boubacar onne kadi natti wono ko Welingara o wi yo ubbe Madina ala ko nawtane to ɓaƴat yawtintaki Madina nawe to makko eyyi ɗum ko 2005 wonnoon e ceerno Soulay e Fatoumata e Hadja Sira e Abdourahmane e Alpha e Aliyu e Tidjane e Halimatu e Mansour e ceerno Bachiru e Maymouna ɓeɗo fof nene mabɓe wiyete ko Mamadou Binta amma Abdoul woni Abdoul Aziz e Zeynab e Tahiratu mo innirno e gorgol makko o on ɓeɗon fof nene mabɓe no hawni kabaru on nene makko mo ganduɗa o jibini funeɓe deedi jeeɗiɗi machallah kamɓe fof Allah wurde ɓe haaɓe kisi kanko e hoore makko o maayi o ɗacci ɓe ɓe guuri kanko on Tahiratu ɗum ɗo woni ceerno Mouhamadou Ɓalejo yo Allah hokku en welede maɓɓe tarajallah sallah sallam bisimillah a jarama aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno Sarif jarama no feewi bandiraɓe nani machallah beltima ko kadi paami nde wonno yewtere ma haala ma wiyete ko hetto gando paama tawto no lafti machallah alhamdulillah min sa haali en nane kono kadi en faami ceerno Sarif eɗen jokka golle paaɗen koto faydatu mo tawde toon ceerno Saydou Ba faydatu wottani Tawbatu wottani Madina Pakane koye on diwan bisimilla ceerno Sarif assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno Ahmad Sambalo oɗone kadi ko jiyaɗo Allah ceerno Saydou Ba ko Arsane ko toon o daña ko wele nokku o no wiye Welingara wuro ngo no ɓadi Maqama o daña ko 1936 sa daari ɗum e Cince Madina ko kañum woni giƴiraɓe kañum woni gore waliduhu Alhaji Hamman Nayi kanko ceerno Saydou Ba ko Arsane o daña ko Welingara on ɗo Welingara ɓaɗi ko Maqama waɗɗani Maqama 1936 ɗum woni Cince Madina ɗe jinnaɗo makko o ko Alhaji Hamman Nayi ko o gorko moƴƴo ndeysan ko o gorko jankinkiniɗo ko gorko joom haqqille ko gorko newiɗo ko gandone kadi o jangi o darsi o faami to ceerno Moussa guuriki kanko de ko o gorko mo gandanɗa hoore ma jiɗɗo ceerno Sidil Hadji Mahamad Saïd radiallahu taala anu jiɗɗo ceerno noon omo yiɗi usratu ceerno o famille ceerno o fof ma ɗum laaɓano e gaay to sakket kaytol to inchallahu taala oɗo gorko to haqiqa ceerno Ahmad Sambalo min o betti kam no fewi barode dey o betti kam dey saabu min mbiɗa andunomo mi andodiri e makko ko ɓuri duuɓi 50 gila e gurdam Sidil Hadji Mahamad Saïd radiallahu taala an kono noon min mi andano wonde omo luggi e gandal omo yaaji e gandal omo jogii e gandal ha o yetti oɗo martaba ha o ndekete fannuji ɗi fof omo jangi ɗum omo timmini ɗi ha timmini ha o yettoyi nokku biyeteɗo e deftere biyeteɗo Maraqi Suud enen so en jangi ko ɗon kaɗeten ɗon tan gandal men wawi hadde daiman emin jewtidanno emin ñallidanno emin baldanno emin ñamdanno emin jardanno to ceerno men giɗo men musidɗo men laaɓanɗo en Haji Mouhammad Ban Oumar Ceerno radiallahu taala an ceerno ibnu ɗo kono meeɗani wittude mo e nandade mo e famde wonde ndekete kanko o jangino ɗin fannuji ndekete yo kanko woni o machallah no mbiɗen nane ni kanko o jangi koɗo ceerno Moussa guuriki o jangi ɗon hitande on sanga o ummi ɗon o fayi to ceerno Moussa Samba Julde Diawo Hoccere Diawɓe Hoccere Diawɓe o woni ɗon duuɓi ɗiɗi on sanga o fayi to ceerno Demba Tulel o woni ɗon duuɓi 4 on sanga o yeehi Ɓoggel no ɓalli gurel ceerno ɗo noon jinnaɗo makko o wasiyimo wimo mi halfinima Alhaji Samba Raky duuɓi ɗiɗi
on sanga on neldimo nawimo to Mafondu to ceerno Alhaji Racine Anne ceerno Alhaji Racine Anne machallah woni mo ganduɗen on woni meɗen moƴƴuɓe ɓe to Musfala e koye jinnaɓam jeeya koye yiɓɓe cheikh ceerno jeeya koye yiɓɓe jinnaɗam Chérif Alhassane jeeya ɗum woni Alhaji Racine Anne o woni ɗon duuɓi nayyi ko ɗon noon o timmini allowal makko gadigal ngal on sanga on ruttimo kadi to ɓoggel to o fayi toon omo wondi e jinnaɗo makko o nawimo to Alhaji Samba Raky e on salka ɗon noon on du'animo on sanga ɗon du'animo ɗon Alhaji Racine du'animo ɗon o yamiri Samba Raky yamirimo yo wonɗo makko ɗo kadi ɗo nene makko ɗo ñalomaji seeɗa on sanga so tawi o ruttima o ara o tawtamo ɗo ɓoggel ɗo ko noon ne kadi o waɗi noon o wondiri e makko ɗon ñalomaji jumunnaji o immoyi ɗon o rutti to ɓoggel to caggal noon lebbi seeɗa o fayi Semme to ceerno Mouhamadou Gueladio o woni ɗon ne kadi duuɓi tati ɗon joni koɓe ceeɗano ɗon eywa ɓe jaaha to ceerno Samba Kuuriki so ɓe jeehi to Ceeɗu ɓe jaaha ga e ndungu on sanga noon o ummi ɗon o fayi to ceerno Mouhamadou Bocar Kay Heydi ko ɗon noon o janggi sharia e lugha e nahwu e sarf e deftere wiyetede Maraqi Suud kalal maminane nde Ibnu Buna on sanga o rutti kadi ɓoggel ko ɗon noon o waɗi galle makko o duuɓi 5 o adi fof yiidude e Sidil Haji Hamad Saïd radiallahu taala anhu ko Kay Heydi eyyi o feri noon on sanga faade Madina 1968 eyi ko nden hitande o feri o ari Madina no o haalidani min o woni ɗo Madina ɗo kadi duuɓi 9 on sanga ceerno sincanimo faydatu eɗen noon eɗen gandi wonde faydatu ngo ɗo wuro ko ngo fof ceerno sari sakkiti sincude e juuɗe muɗum kanko Sidil Haji Hamad Saïd ñande hen ko hono oɗo ni saaha o sinci wuro ngo te kadi ko min ittiɗo Chérif Alhassane nawi ɗum e moto jaɓɓoyi ɗon ceerno to faydatu nokku ɗo ceerno kadi ardi ɗon koye oto goto 404 mbar mo ala hay hunde to caggal e mbar ala to caggal waɗi ɗon tan ko ceerno belli e kanko e Sidil Haji Hamad Saïd omo noon omo adunomo ñande hen ko Ibra Wane ko on kondirno oto o ko ɗum waɗi noon nde o feri o ari Madina nde ceerno makko oɗo Alhaji Racine wimo a leeli wadde ni sabu min mboɗo anduno koye dental he jeeyeɗa ko hen jeeyeteɗa ko hen gonata ɗum waɗi kanko de kadi ceerno Saydou alhamdulillah omo jogui Mouhamad Siradiou o jogui Ahmad Tijani omo jogui ceerno Ibn Omar joni ayi ɓesgu o fof addi ɗum ɗon omo jogui ceerno Abdoul Aziz e holko heddi o addani e Mouhamadoul Habib e Mouhamadoul Mansour e Mouhamad Ali e Aboubacry e ɓiɗɗel makko gotel dewel ngel o jogui no ina wiye Zeynab yo Allah wurno moƴƴina ɗum yo Allah wurnomo barkinamo e daraja Allah sallallahu alaihi wasallam yo ɓooya e jeese amen kanko ceerno Saydou ko ni woni alhaali machallah alhamdulillah rabbil alamin jarama ceerno Sarif bandiraɓe machallah enen jokki hettade Satima Dakar FM machallah yewtere men ande hoorema alhamdulillah rabbil alamin jarama ceerno Sarif ɓe sahabaɓe laaɓɓe laɓaɓe labtuɓe laaɓanɓe ceerno Alhaji Saydou gonde mo gondegal moƴƴal gona e yemral muɗum alhamdulillah rabbil alamin